Wota galle seek. Koorka galle seek. An ka bonɗo ka gat. Ko mbamma ngar keeɓe. An mara tinani ɓeɗo, maɗa yiyan suka debbo moɗo ngar. Wona haaju. Korɗo yo yaha haaju mum. A faami? Korɗo yo yaha haaju mum, ndaara yeeso mum. Min haaja ma laayi. Yo ɓe ngardu, yo ɓe ngardu suka debbo, wondi kam min ɗum. O itti kam o to galle, wona say sayagal. Ɗum ko haaju ma? Ka say say? Say say kay ko am yo ɓe hennira ɓe njara ɗum ɗo, mona min on ko yima yeeso. Wala. Ñande mbo ɗum. A tanga mi yarata min jooɗe ɗo. A tanga mi yarata. Bidon taw. Oto. Mi anda. Yiya ala ɗo de. Ha? Yiya ala ɗo de. Yiya ma ala ɗo oto. Yiya ala ɗo de. O ala ɗo. Maro o yeehi wonta ɗo. Ha? O yeehi wonta ɗo. Ɗum en haɗa kam kalde gel ma. Gelam. Ha. Mi wawa. A wawa. Ñande mi fiyani. Ñande mi fima ma mi fiyani. A fiyani kam. Fiyani kam de. Aha. Joni noon Min mi ɓooyi accande mo koy. Eɗen mbaɗa essai. Essai nafata e ma. Ay min to jiita kam miɗo ñobbi, miɗo ñoofi ɗo, ha. So mi fiima. Futuro noddinte a tinani. Yimɓe njaran kay tawa an a tinani yarama. To jaami, laakara. Ha? Laakara. Laakara? Hay sa yahan laakara a yiyan be lelli ene ndoga laakara. Esa ma na la kala. Wara wiyam esam. Min mi hooran. Wara wiyam esam. An dewgal ma koko boni ɓooyi. Par ce que a meeɗi fiide kam. Hello. Merci. A wiyani mi fiyani. Hello, piiɗa kam piimami wongo. A fii kam. E an zéro. Hello ma o hendu mum wirti kam wona gonga. Eh, ndiga e ndiga. Min anno deuxième guerre mondiale miɗo hoorno ñande mum ko 10 ɓel koorka wonno. Kural ngal nde fiya e beccam ngartumi ko mi denki ngummimi. Eyi, ene wawi wonde kay. Ñande mum Allah yam ɓernude mbimi ko geeƴe taƴanmi koorka. A faami? Hande o, attention de. Hande cikkarani ko Min miɗo ɓuri guerre mondiale bonde. Ah, min ko mi migi. Ay misil, komi ɗum. Ŋaaɓa hungo ma mi naata mi yaltira hoƴƴu. Sa hoolaki gummoɗa. Haala heew, haala heew ka, min mi yiɗa ɗum. Mi taynete de, komi volcan. Yiya ala ɗo. So yiɗa o ara o sikka ɗo komi haala ma. Ah? Waɗi ɗum giɗi. Giɗi. Oy, mi haalnano. Min mbeɗa heeƴe ma. Mi fiima mi arta mi jooɗo sere ma. Sa immitima kadi mi fiima. Eyi. Min mi haalninamo koy. Mi haalninamo koy. Mi fiima mi arta mi jooɗo sere ma. Ɓuttin noon paɗe. Paɗe ma be baɗe ɗon laana. Esam. Mi wona esa fimi. Bayiɗi de, bayiɗi Haydara. Mbiya Seydi Haydara makko ko haalno ko de hannde mi yii. O wino. Alluwal makko ñanden. Ayi. Seeɗa maayo yalta e galle. O wi sa tuuti koorka ma taƴi. Min anndi ñalawma hannde o wonani kam kado. Albarka Allah, albarka point ma o e hoƴƴude. O wi sa tuƴƴi. Point, an kay ka ma tet pimami. Wona point noon, tet. Muusi kay men man ɓostoro ndiyam ɓuuɓɗam so Allah jaɓi. Wa, yar. Tedde nguurdam. Mara meɗen hoorde, a meeɗa hoorde noon. Bayiri. Heɗo e alluwal makko, janngo ma jaɓ mi fiima mbela hoorata. Min noon mi teyani ko tuutimi ko, ko woomere nde ɓuri. So Allah jaɓi noon yo haqqam mbiya. Tedde nguurdam am min mi wonta haɓe ma, neɗɗo tan haɓa e mum haɓe. Ka ngar koy ko an.